fu ɗo holla kautal hore seje kautal ɓiɓɓe woyla kautal hore seje CGM ɗo walla kautal hore. Assalamu alaikum badiɗɗiraɓe daroɓe hawsa jeeɗiɗi toon kosilawol jotta on ɗon ha mawde kala nde mawde tippufu min gaɗanan on taskara moɗon ka moggal ummatore woyla lesdi Cameroun ɗum majum daga to nder gallure Douala e jayinde hawsa jeeɗiɗi ɗo man hawtade be ɗuɗɓe ɓe goneten haɗɗo kadi hawtade e goto karallajo amin Adamou ingénieur en jahan ɓucciten ko gontirɗen ha ko larani yakeji meɗen nder Cameroun ɗum majum ɓurna fou wato gilla ka Ferdinand Ngongo waɗi ha woyla wato seɓatto woyla lesdi Cameroun kanɗon gilla ɓawo yago mako nokkuje goɗɗe ha caɗirmaji keɓano o yalɗiri nder kusiri yarɗigo mako ha kusiri majum waɗi caɗele soyde pamtotiral hakkude mako e ɓenɗon mawɓe wato seɓatto woyla iga maire en député en e ko nandi e lamɓe ɓe fuu maɓɓe kadi ɗon majum ɓe dari ɓe kolli mette maɓɓe ha ko larani jahangal ngal no o wardi ha nokkure nde ɗo kadi ɗon majum bo ɓe kadi wato hande hélicoptére mako firugo dilla gam ɗumejum wigo maɓɓe o wari o de'ita ɓe pamtotira o nanana ɓe ko ɓe giɗi fodde ko o dilla kadi ɗum majum ɗum waɗi poɗotiral manggal ha ko larani yakeji dawral ha nder lesdi Cameroun windiyankoɓe windi jayleji ɗuɗɗi bindi ɗum majum ɗum latti ɗum hunde on nde gouverneur Midiaw Bakary tawama haɗɗon de'itini wato hoore en wonɓe haɗɗon deydey hande ɓe giɗon haɗo ni himɓe jam'iyaji himɓe laandaji feere feere e noon mawɓe député en conseil en gonɓe haɗɗon e délégué en ɓe fuu maɓɓe kadi gam man ɓawo ɗon ɓe gaɗi jonde gam ha ɓe keeɓa ɓe pamtotira ɓe keeɓa de'ende bana no hani ha ko larani yakeji jahargal ngal ɗon ha fahinta ha ko larani yakeji tegal ngal docteur Bayero Fadil kadi tegal ngal waɗi ngal sali dow jaam ngal sali bo dow jaam kadi banno giruɗon haɗɗo hawtade be derɗiraɓe mako e ɓiɓɓe mako ɓe fuu maɓɓe ɓe weltorake hande be wargo mako ha nokkure ndeɗo ɗo kadi ɓawo waɗgo maɓɓe hande ɗerewol ngol ɓe mbiyata ɗerewol seedaku kanko Khadija e goriko Chegel ɓe waɗi hande dede ko hani ɓe gaɗi wato hirde nde mbiyeten walima kadi nde yimɓe ɗuɗɓe jalɗiri ha walima majum kadi ɓe mbaɗi bo du'a Allah hokkuɓe wato juriya moƴƴo ha ko larani tegal ngal ɗon o hokkuɓe bo hande jonde welde kadi ɓawo ɗon ɓe gaɗi hande ko mbiyete softol ɓalli ɓe saftini ɓalli maɓɓe ha ko larani de yakeji ɗin ɗon e noon ɓawo ɗon docteur Mamadou Bayero Fadil waɗani ɓe ko wiyete ɗereji wato hande tegal woni acte de mariage banno mbireten ɗo majum hawtade be wato merjo tiniɗo dariɗo darde e kadi ɗo man ɓe gaɗi ɓe kokkitiɓe ɗereji maɓɓe jotta kam ɓe ɗon kadi jaɓɓotiral on gam ummitago hoota lesdi maɓɓe lesdi Turquie bana no giruɗon ha ɗo kadi ɗum ɗo woni koyen ɓucciti ha ko larani hande jonde meɗen tikide hande nde CGN ɗo e ɗon man en gartan jaɓɓen hoɓɓe meɗen wonɓe ha tarde ɗo yoga dow yoga ha ñamon miɗo mari goto bowaɗo moɗon kudiɗɗirawo am gowiɗɗiraɗo am mbiyeteɗo Hamidou Bello ceerno Hamidou Bello bisimilla ma jaɓɓamama jaaɓi Modibbo Ali mi yettima be jaɓɓawgam ha nde hirde nam ha fayin en ɗon mari goto Alaji Hammadou Pette kayumma tawti en ha nder jawleru nduɗo ɗo kadi Alaji Hammadou Pette min jettima min jaɓɓakema be warugo hande tawta min hande bo ha hirde meɗen bako mbowɗen mi yetti Modibbo Yaliji mi jaɓi mi yettima be siftorgo en hande bo en kiran bako en mbowi hirgo en kirdan be yimɓeji men ɓadiɓe ɓe dayiɓe fuu ɓe gatan en hakkilo ɓe keɓan habaruji belɗi hande ɗo nam woɗi en ɗon mbiya to yimɓe koosi lawol jotta Alaji Hammadou Pette hande en ɗon ha kuje ɗiɗorje fodde koyen nasta en ɓuccita hande dede koyen mbi hande haala dawral woni politique hawtade be gilla ka oya waɗi ha nder seɓatto woyla en ɗon ha ñalade nde ɗemɗe musinaɗe ko mbiyata en dow toon hande be hetugo wato ñalade windiyankore nde duña pat hubdidini gam eftugo wato wiɗitiggo wato hande ɗemɗe ɗe en musini Modibbo Yaali ɗo a ƴamiyam komi taskanayi ɗum mi anda mi famay ɗum ɗume a ƴamɗe ma ga a ƴamrayam de no mi famata mbimi yo
hande en ɗon ha ñalade windiyankore nde ɗemɗe musinade e Hamid Bello fodde koye nasta goɗɗum feere ginmi mbaɗen konguɗi ɗiɗi dow majum a jaɓɓama. mi jaɓi mi yetti Allah Mody Boyali ɓe fondugon bene ñalade nde ɓe ewnata ñalade ɗemɗe musinade walla ma musinteɗe to langue maternelle ɓe mbiyata journée nationale de langue maternelle to enen ɗo bo en ɗon jooɗi bolwa ɗemgal musintegal ha jonde men ɗo ɗum ɗo ɗemgal ngal musinɗen jonde man de la e ƴamol ma woodi babal en mbiyan en ceeke nda ɗum jonde men nde joddono nde jumare fuu ɗum jonde bo nde ɗemgal musintegal to ɗo ɗum hande bo ɗum waɗama julde man waɗama ha dow duniyaru to ko gam ha enen kam ngal wakkere kamnum ɗo kam en ɗo tampani ɗum en ngala wadgo yelwata man jamum bana min kam mi hattiti ɗum ha téléphone jina amma mi yeeya joole yimɓe jooɗi ɗo bolwana ɗum bana surtout ma enen ɗemgal fulfulde to tema darɗe am pamɗi walla ma ko jahale am pamɗi amma ɗum waɗay seyo bana ɗemɗe goɗɗe feere cuklani ɗum tuuti bindirɗe ɗum dawaji mum dow batakeji bana ɗum hani tutego ɓe ɗemgal fulfulde. Naam a yettama ɗon man miɗo wiya Ala Jammat Pette ha janguirle ɓe mbi ɓikkon ɓorna limce maɓɓe fina tawa e noon bo ɓe ƴamɓe ɓe bolwa ɓe lima ko ñalɗe nder asawere ɗo ɓe wolde maɓɓe ko nandi be majum ɗum kanjum on en lortanno itta kam mi tammi a heɓtitake. mi heɓti Mody Boyali ayi no a ƴamriyam ɗo fulfulde je a wolwantami ɗo feere mi famatande to ayi ɗum ñalade hande nde duniya fuu ɓe gaɗi ɗum ñalde on hande ko moye wolde aslire nde fini tawi ha duniya man fuu ɓe gaɗani ɗum julde to ha men ɗo yimɓe feere andama ɗum julde min fajira hande ɓinguel am ɗo dila l'école ɓe ɓornimo limse natteni mi ƴami men noyi hande ka wonata tenene o wi kay hande ɗo o ɓornata mi anda puisque mi watanayi ɗum hakkilo mi nananayi ɗum solanayi ɗum sam donc ase kanko kam o andi kamɓe ɓe andi koɓe gaɗata min on woni mo anda to jotta bo nde a wari a ƴamiyam bo mi andanaka sam amma mi nde Hamidou woli bo ka wartaniyam ka wato fakat ñalde man noon nde woni nde e diga hande bo mi andi mi mandu tan to Allah mandu kala nde nogas e go'ore lewru ɗiɗaɓru waɗi ha hitande fuu ɗum ñalade nde ɗemɗe musinaɗe ɗo majum nde gonnomi miɗon no ardani ɗemɗe ɗuɗɗe nder Cameroun ɗo nde ɗum waɗi fuu wato ci'e jayleji en mbiya ci'e téléji ɗo ɓe garanno ha amin ɓe gara ɓe tawa bolle feere feere ɓe koca koye bolwata ɓe jaaha ɓe caaka hande fuu bo ɓe gaɗɓe ɗum ha nokkuje goɗɗe noon nder l'école ji ba mbiɗa kadi ɗum ɗo man en jaɓɓori jonde ndeɗo ɗo en mbi yimɓe barka e ñalade nde ɗemgal musinagal bolwe ɗemɗe moɗon ha gonɗon fu ta jaɓe goɗɗo haɗan wolugo ɗemgal moɗon ngam wala ko goɗɗo soyata bato soyi ɗemgal muɗum ngal musini ɗo e ɗon man hawtade e Adamou ingénieur en mbi en puɗɗiran hande ha ko larani dawral woni politique en giiɓe gilla wato hande Ferdinand Ngongo banno ɓe mbirata e gilla ma ko o yeehi ha o arti o yeehi no ka fu sali boɗɗum bana gal yaaguwa noy amma nde o hettiri het seɓatto woyla wato en mbiya nanema ɗum fu ɗum seɓatto woyla amma het kusiri kam ka waɗaki banno yelira ɗume saggiti ɗum Hamid Bello on dawriyankoɓe. Mody Boyali kuje ɗuɗɗe saggiti ɗum en mbiya ko ha yaago on fuu gilla man nga yillaaki dede no handi amma kusiri lornimo dow laawol ndo inno tetago ngam to hunde fe'ake ha jiha mon goɗɗo yillake on kam na o yaha o laarano nana o yaha o filma ko laari filma kana ɓe filman ɓe jarnamo se o yaha o laarana yitere mako o jooɗodo bo be ɓen ta wonɓe ha toon andi nawɗum man o yewtida ɓe maɓɓe o nana ha tawi nawata ɓe ngam darɗe ɗo famtinta goɗɗo ta yimo noon ɗo reedu mako nana se to a ƴamimo walla bo hoore mako nawata o yehi ɗum waɗima yawgo o wanci ni wari ɓe mbima hakkusir kay ɗo ka waɗata ko ta wari kam ko giiɗa kam se ƴamamin bo ɗuɓe min gontiniri ɗon ɗo ɓen mbiya ɓe gaɗi ko haani nden bo na ɗum yimɓe feere ɗum yimɓe parti nga goota kanko OSGPR to o parti man bo laami yimɓe parti on bo o yilli bo nas yimɓe parti o yilli wonnoraɓe fof o yillani amma ɓe mbi kamɓe kam kamɓe goni ha laamu kamɓe ardina bo ha jiyaman gam kamɓe woni député en kamɓe woni maire en ko woyete kam pat ha maɓɓe kamɓe artata nan ko nawɗi e kamɓe bo yimɓe gaddanta bojji muɗum wala no o wara noon o laara noon o dilla ka o ɗo kam ka yahay ɗo ka o waray to o wari ha préfet be gouverneur bo ɗon bona ɗo ka wala haaji wargo ɓen kana tum ɓeɗo jewtida amma ha ɗo kam se o ƴama ɓe ɓe matata walla ko population wiyata ɓe gam kamɓe ɓe ardani to o tawi ɓe gonga o waali
o lori ha maɓɓe ɓe canjorti ɓe gewti ɓe lori ɓe ngari ɓe andini en to jotta kam nanema woodi ha soyde pampamtiral waɗino hakkude maɓɓe kanko garɗo ɓe kamɓe tawaɓe o tabbitini ɓe ɗon mari gonga dow maako o lortanake ɓe amma na ko en mbiyata kam dede koɓe gaɗi kaɓe gaɗi kande ɗum en gelotono yaago abo waɗa banni kayele bo waɗa banni gam nokkuji hande tati fuu ɗe keeɓi ɓillaji man bo latti pat feere feere to ɗi fuu bo wala ha ɓe ƴamimo banni se ha kusiri man to en mbiya kusiri waɗi boɗɗum gam nanema en mbi taɗo wondi be goɗo on ɗo kuuɗa hakkugal mon yaaha to wodi ha nawete ɗo to ƴama ema mbiyamo to yillake ma bo na o ƴamete wayne a ummake a waɗi kosema ya a tawi goɗo ha sa ɗo waali na ƴamanmo ko o matata no ɓeddi matugo ɗo ɗon a kandum ha men to ko haalti fo ha lesɗe ɓaleɓe kadi en tammi banni ɗum warete to nde o yehi bona ɓe mbimo na banni wargo ma kam a wari a laari be guiɗe e ɗume pamɗa guiɗe noon ɗo pamnanna pamnata e minin bo ɓe min ardani parti man gonga law man ɗo kanga min gardani ɗum himɓe bo ardini min himɓe bo cuɓi amin a ye jottaki mbiya min ka ɗume korata to jottake maɓɓe o wi o nani o yettinan en taminotago nani kugal woodi giɗɗen en ijjita Alhaji Hammat Pette an yiyande maɗa en giɓe aran Paul Atanganji kayum jagorɗo kalfinaɗo yakeji kuuɗe nder lesdi janoɗo kayum en giɓe bo no arti yahiri no lori yahitiri gam na jahangal gotal en gi ha yago waɗo o yahi o lori o lortake bo o wari bo o biɗo nda tammudeji baɗaɗi nda dokkal hokkano ngal arande dokkal man bo ngal tawi ngal famɗi ngal ɓesdama hande o lortake bo nden ɓawo ɗon ɗum ƴewniti hande mawɓe marɓe poɗɗe wadgo hunde fu waɗa walla jamaje to en ɗon giya bo ko wurtata ha nder saare gomna Cameroun fuu ɓurna fu ɗum be sifande Ferdinand gongoɗo kadi hande ko an bo a foti a wi'a en ha jahangal ma ko ngal ɗo e be hande ko turtini gam en nanɓe fodde ko worɓe ɗo daro ɗo rewɓe arti jooɗi mbi to onon worɓe on gurtata komin gurtotomi noon ko cifontoɗa en dow toon yake feere an wolwata haala rewɓe haka mi yetti Modibo yaali a yi haala kuje man ɗo ɗum haala kuje politique Ferdinand Gongo kanko o yehi bana o yaari bana kuugal je haala o yehi o laara kuje ɗo noon o wari to o dilla laargo noon ɗo heƴata Modibo yaali a laari kam a deƴƴita bo a yewtida be yimɓe ardiɓe ha toon ɓe hande marɗo haaji gewta mo fuu a hokka ɓe tan on gewta on nana ko ɓe gorri nda kamɓe ma ɓe keɓa ɓe mbiya on haala ko saali ɓe noyi o heɓa bo ko goɗɗo bo to woodi haaje yimɓe maɓɓe bo ɓe sinkan bo ɓe sinka amma a wari noon a darake ɓe avion ni noon a par bana a wari a filmugo photo tan a dilla kana yi huwata a huudan bo ɓe yimɓe a goɗɗo laamu bo a goɗɗo hande an on koolaɗo président lesdi a yehi kam na doole ana banni man occasion banni sila occasion banni man bo ana a yahan toon tum nden bo laamu parti ngam laami nga lesdi ɗo kanga man bo a huudata kanga ardinima kanga nelma kon ɗum jahangal administration a yehi bo na a goɗɗo parti bo yimɓe man maire député pat maɓɓe yimɓe RDPC ɓe ngari ɓe jaɓɓake ma on gaɗi ko ɗumani on daari on visite de nokkuje je mari jotta kam na on jooɗan on yewta bo on dawrida kamɓe ɓe mbiya mon nda an bo a woodi ko a jaabotoɓe woodi ko a foti a jaabo woodi goɗɗum bo a wiyan ɓe a yettinan amma a wari noon faw a dilli kam ɗo kana a waray min kan ni mi laari ko ɓe deydey ɓeɗo yimɓe kusiri ɓe cali o dilla man ɗo ɓe gaɗi deydey ko haani waɗugo nde ɗum waɗi man bo wala ko ɗum wala fitina feere ɗum waddi kam to ɗum waddanno fitina ɗon won ayibe amma nde na fitina nano en gam ha en keeɓa en gewrida en dawrida paama noon minen bo min paamana on en ɗon mari bo e daɗo yeeso ɗo na hani en dawrida nde min keeɓi a wari kam to ɗo kam min kam miɗo wondi be maɓɓe nde deydey koɓe gaɗi man ɗo nde oɗo man deƴƴiti wari famtani e bona ayi ɗum wooɗi to ni on min kam mi laari Modibo Iyali non Hamid Bello yiyande maɗa ɓawo nde ɗum waɗi majum kadi haɓani o dillan fuu yimɓe ɗon mbiya bir en minon ɓe komin kaɓɓiɗo min pasitata to on piɗan piɗe min en giɓe bo ɓe darɓe ha hélicoptére ma ko ɓe kaɗinga dillugo
en giiɓe bo hannde ko wiyete wato hannde leppol boɗewol woni tapis rouge ɓe mbiyata ɓe be'iti dow hannde jaarendi luttuɓe fuu ɗon jaaɓi dow jaarendi noon kanko o yaɓano dow tapis rouge man ha o yaha o waɗa ɗume sifan en ne seɗɗa ngam wod goɗɗum bo sori less toon yimɓe paamay ɗum boɗɗum nga ɓe ɗon mbiya mi nana haala hectare ji noyna ha ko larani wadgo bobe dabbaji ɗum man fu ɗum ɗon no nder ko yaari mo Modibbo yaali en mbi hunde wande ha kusiri ɗo non hani no nde fuɗɗa yaagowa ha ko sali jotta ala jamma ɗo wolaɗo ko sali ɗo ha yaagowa oɗo darodi ɓe ɗo ɗum ministre de la jeunesse ministre Mimouna Pouchou ɗakki ɗum ɗo bo ɗum président conseil régional l' extrême nord goɗɗo yaagowa man a yeehi a darodake ɓe yimɓe less maayo banni kam kamɓe ɗo ndiyam ñaami calaji maɓɓe ñaami guese maɓɓe au ministre de la république a wari a tawi mo ha wuro maako a darake dow maako be maako dow laawol noon a dilli e lamɗo ɗo wuro man lawanɗo wuro man jawro ɗo wuro ha toon maire ɗon ha wuro man député ɓe fuu bo ɓe RDPC en na ɓe jananɓe dikkanoma to ɗum wuro opposant noma ngam gure tati yaagowa maayo kani Logan e Chari RDPC 100% na faami nden fayina ha yaagowa ɗo ministre de la république ɗiɗi woni ha toon ha maayo kani kama ministre plein ɗiɗi ministre tawi ƴeddutu canaga bon da ɗon kam siwa ɗo ka funa ɗo ka funa en mbiya ha kusiri ɗo ministre ma ko tema goto ɓe mari to a yeehi ha wuro bango kam na ha toon wuro ma normal on kam bana maayo kani ɗo en mbi docteur Tayga goɗɗo maayo kani Hélé Pierre goɗɗo maayo kani amma ha to kana ɗum Boniface Bayawala be mo giɗen ɗo to o yeehi ɗo bo accu nden fayin bo en mbiya président de conseil mando constitutionnel ɗon ha toon sa majesté oɗo Ayangli ɗo pat ɗum yimɓe ɓe o yillotono o yaha maɓɓe ɗum ɗon o président de conseil d' administration ɗo mando constitutionnel nden bo o lamɗo ha dugla maɓɓe ɗo pat ɗum babe ɗo yahanno nden bo nda daɗotiral ɗo tiiti dow ɗo lebbi jeego sona juware kam minin kam na bana dedei ɓe kusiri waɗani amin ɗo kam minin yimɓe RDPC kana ɓe gaɗani min belɗum ngam minin ɗo ɓe mbi fii de renouveau ɓe wonata extrême nord walla na noon e nden ɗon bo fayin ha extrême nord ɗo Marwa centre Diamar ɗo wala ministre ministre plein ɗo wala ha RDPC ministre délégué Marwa mari amma na holli din ka ha Mara kana opposition ɗon ha KL kana holli opposant wala 100% RDPC ministre ɗiɗi plein ɓe mari ha yaago man même banani man kusiri man banani Allah hinnumo goto maayi adum maayi to adum gargu maayi jotta lutti Allah min Ousmane me to yiɗo ɗi fuu ni aya ha wuro man ɓe tumɓe votan ɓe kebbinan ke ɗum wala goɗɗo fo metani ɓe marata neɗɗinego aka heewi bo na wolwa nana aya hunde amma aya ha wuro man bondi to banni waɗay kam mana ɓe lutina ɓe woyla en to chapeau non woodi ala jammadou yigo maɗa dawriyanke on ɗiɗo fof on dawriyanke en hannde en nasti en mbi ha nder fedde meɗen nde CGN nanema docteur Mamadou Bayero ɗo wiya CGN waɗaka ngam dawral amma dawroɓe ɗon nder CGN dawroɓe woni politicien en onon goni dawroɓe majum on ɗo mari landaji moɗon woni parti ji jam'iyaji moɗon an en andi la NDP gonɗa be jagorɗo maɗa Alaji Amadou Moustapha yigo mon ko ɗo sala ha woyla ɗo ɗumejum ijji ha nder nafsuji moɗon Modibbo yaali ko salata ha woyla ɗo kan ɗum ɗuɗɗum wane limtide ɗum fuu majum amma foti mi mema tisgo ngam ayi ha haala parti ɗo suɓo noon ɗo to suɓi ɗo ɗum extrême nord suɓata Cameroun ngam ko suɓata ɗo pat to grand nord ɗo suɓi waddi voix mum ni haala man luttu partoir waati to jotta kam enen bo bote suɓo man yimɓe cuɓi ɗo bote man ɗo yimɓe ɗuɗay yiiko ɗum kanjum turtini yimɓe ɗo hande en kolla yiide nde en giɗi ardiɗo en ɗo kuuda be maako hande laawol ha en tokko wala e ɗume bote kuudal man jonta nda bana masibo wa feƴƴi ha yaagowa ndiyam wari ilni calaje yimɓe ñaami gese waɗini ɗo
ɓe jeeyi ɓe dokki mon seedde sodugo marori ɗume ɗume matala ɗume ɗume ɗum pour combien de temps ɗum ñalɗe noyi ɗum ñalɗe noyi to irin kuje banniɗo ɗo on nawɗum kuugal man ngam yimɓe kuuwi kuugal man ngal woodi mettan ɓeran bo kanjum turtini yimɓe ɗo ɓe turti ɓe jooɗi se'oɗo man jooɗo nanana ɓe nde o tawi ka laɓat mettuki laɓata o jooɗi o nananiɓe man nde o nanani ɓe bo na ɗo man tan mara haaje na hunde feere hande goɗɗo on no on gadata pat to goɗɗo ko a wollitaɓe goɗɗo to o wari hama o jottake hama on canotiri on cinkidiri ko wodi ko a jogino ha ɓernde ma ɗum salake to ɗo irin kujeji banni ɗo yimɓe policier no seɓe gata hakkilo seɓe anda ɗum ta ɓe waɗa ɓe yo basɗo kan ɗum hunde on dole sey yimɓe ɗumano basɗo sey yimɓe respecta basɗo kanjum woni kamɓe votata ngam a ministre a moy pat a votata voix joyi gotel ɗo tan a votata yimɓe ma ɓen woni sembe to yimɓe man ɗo a respecta a neɗɗinayi ɓe a wartiriɓe kamɓe ɓe hunde mere na huwata yimɓe man to ɓe mbi ɓe yahata suɓo ɗo ni na wala goɗɗo wala ɓoccol wala ɓoggol suɓol waɗata to amma moƴƴinango moƴƴi hawrugo dawda ɓe militaire en mum yewtidaɓe maɓɓe hokka ɓe espoir janggo bo élection ɗon faɓɓi janggo bo ɗon aɗon mari haaje yimɓe nden on gaɗa bo on kolla ɓe wona on sembe ni ɓe ɗumanoto ɗo kuugal man yaata donc dikka ɓe darto dabareji maɓɓe ɓe dawrata ɗo ɓe moƴƴitina ɗi deydey no yahanta yimɓe ta ɓe jooɗo dow no ɓe giɗi bana yimɓe fu doole muɗum sey kuwana ɓe no ɓe giɗi kamɓe ɓe kuwa ko ɓe giɗi ɗo iko ɓe gatana ɗum hakkilo woɗi Alhaji Amat Pette min lortante Hamid Bello en giɓe ndeya to hawri nde waɗi ha Yaoundé ɗo lamlamɓe ɓe liman en woɗɓe cuɓtotiri ɓe mbi ngam min fu miɗon nder liman en jaafoɗon bo ngam liman ku ɗo Allah hokkata goɗɗo min ɗo mari liman en ɓe ngala julurɗe fuu amma ɓe ɗo anditiraɓe ɓe liman en kadi wot bolwuɓe dow inɗe amin en ɓe mbi min fu min kawri min gaɗi ɗereji min mbi e nonnoon bal lamlamɓe man bo en nannoɓe fodde ko gi'en ɗum ɗo bo waɗi to en kawridiri ɗiɗordum ɗum ɗumejum on wonata ko ɗum wiɗititta ha hande goɗɗo wittowo ko ɗum wiɗititta kam Mody Boyali min ɗo nami goɗɗo jamiya RDPC min ɗon bo dari min efti alkawal ɓe accani amin min jarangal ha to ngal yottake amma ha nder man ɗo to ɗum jotta ɓe jano bal man ɗo ɓe tawino bana na ɗum himɓe jotta bana mbiɗa ko sali ɗo lamɓe subtaɓe mbi kamɓe kam to ndin da bowaɗo kam ɗon ɓe giɗa woftingo goɗɗo ɗo na hunde welde président de la république nani amma na o jabaki tawon amma na o nani bellum nden fitina fe'ake ɗum masibo on fe'i yimɓe fe'i dow yimɓe fe'i bo ha babe man ɗe ɗiɗi fuu na ɗum wakke na nde woore ɗo ɗum ɗiɗa ɗum yaaliɓe amma ɗum torrayi bako salino hikka ɗo kusire nden giya pont ɗo ha dow pont ndiyam saloto to non yaago aɗo wuuwi guese wuuwi kuje pat nden bo ɓe jeeyi aran ɓe tammini yimɓe kuuje nden remoɓe maarori ɓe maaro wonnani ɓe tammini ɓe dokkanɓe kuuje jur ɗo kam demnoɗo ndiyam wuuwi fuu dilliti ɗum kañum ɓe andi sana'a feere wala to jotta kam ɗum pat ɓe ɗon bo nder jamiya min man ɗo soit to temere be temere na faami e noon jamiya min on bo ɗo anditi gam déjà to ɓe dokki ɓe ministére en kam nata ɓe ɗo anditi ɓe ɗon gondi hunde waɗima en ɗon gondi kam na wakkati man mi andata en ɗon gondi ko to a wari a fortanake am a wiyam kaja be kaja en gaɗa yotta kam no caalor fodde ko ceeɗu wara so ceeɗu wari en gaɗan kaja be kaja ceeɗu go wari a darake noon bana goɗo ummiɗo leddi feere wari ha laara dilla nanen bana hunde nani woodi ko fe wari hala alhaali bo an ononi koolaɗo kolɗaɗo ha cifanɗe pat ɗo maɗa a wari ko mo a jooɗodi wala jotta ko peldumi yaagoa ɓe kayele kam na ɓe gaɗa e bana kusiro war hanino kam na toon ɓe bo ɓe jooɗotono ɓe jooɗoto be yimɓe wan ɗo lamɓe ha yaagoa ɗon wara ɓe mbi ɓe dikkana ɓe mbowa gaddo moftinden ga ha kayele ɗon ministére maɓɓe ɗon to ko ɓeɗon jaaroɓe na wood maire en kam ɗon sénateur en na ɗon député en na ɗon o yillake ɓe jaɓɓe kam o jooɗolo be maɓɓe seɗɗa o jooɗo be maɓɓe o nana ɓe o yiyata bona ɗon o
hokka ɓe ma ɗo to woodi ɓernde goɗɗo uufi ɗo to yewtiɗo ma kono ɓernde mum deppi tan a jotta aɗa waali nawɗo ni bamaɗo ɓe tewi jotta on bollita be goɗɗo ni ɓanndu maɗo nawani goɗɗo on wariyama ko opposant en a toon na deftan sakko ma na ɗum opposant en to an man bo to woodi tammude ɓi leddi ɗo tammoto ka fuu to ɓe neli goɗɗo bama ka tammoto hayru ɗo wara nden a wari aɗumanake a wina a wari ni yimɓe ngari jaɓɓake ma a wiɓe ni a dilli to kañum mbimi Kusiri kam ɗo on woni noon woyla hani wona wongo ɗon ha jammiya RDPS ɗo ɗum amana min efti amana naga min ɗon jogui amana noon ɓe jabta min gallo ɓe talla min gallo ɓe gaɗa min ballo ɗon jooɗi kam ɗo kam min kam mi feeli kaele ɓe yaagowa kam na en mbiya yo na ɗum felore bo en mbiyata en peeli ɓe gam nanema hunde to fuɗɗi ɗo na ɗum yiigo no ɗum waɗiri ha to ɓe no ɗum waɗiri ha yaagowa man on fooɗi ɓeɗo bo wi haɗɗo ka ɗum waɗata noon waɗata banina kañum wiyo gam na ɗum nawɗum modi bo ɓe no fuɗɗorto na ɗum nawɗum gam ɓe patakenomo iga haɗɗo man lamɓe anani ha président de conseil constitutionnel Cameroun fu lamɗo ha leddi man non a yeeyi a yillake babal ban ngallo ni a oɗo man ƴamata to ɗo andi a yilloto a ɗon kana o taskoto o rene a gargajiya kam nuɗɗineko kam neɗɗineko ka hamen fina tawa kana ba laamu goɗɗo lamɗo bana oɗo ɗo ha nokkure oɗon nder bo laamu ɗo kanko on woni kanko man a yillo babal banni a yatamako alajamat pete na tawgomo wolde en mbiɗo ka ɗum wartani wato ko dakole daysala wino wato tata gejjiton nder baali bo beyiɗon oho fakat o wi banni o wi ɓeɗon koccitiri wato yimɓe fo baali noon wato nder baali man ɗo bo ɓeɗon gejjita ase tokkere baali ɗo beyi bo ɗon fakat ka feere wala ka feere banni o wi ha polité na ɗum dawral bolweten na ɗum kanka man woni ɗo mbiɗa yimɓe kaele be yimɓe yaagoje tamboluɗa haala yimɓe Kusiri mbiɗen nder baali bo beyiɗon en mbiɓe beyi man bo banni en mbi en peeli ɓeɗo kamɓe min ka wala mo pelmi min kam mi feeli ɓe pelaɗo kam pelnaɗo kam waɗɗo kayum juɓɓudi jahangal muɗum ngal yaala sala dilla e kamɓe nde ɓe jaɓimo ko waɗi mbiyaymo haaji maɓɓe ɗo be maɓɓe ɓe bono mbina o joɗake o waali na ɓe mbiyay na ɓe tema ɓe ɗon no keɗi mais kadi ɗum e ardini ɓe na yimɓe ɓe ardina modi bo ala jammat min kam komi laari ha haala man ɗo kam ndego ɓe yaagowa kam haaje maɓɓe man huuɓi banni man ndego amma ɓe kam nde haaje mum nde ɓeɗo man oɗo man wari waɗay deyde no ɓe nufina ɓe kadi ɓe calanake ɗum nde ɓe calani ɗum kañum bo nde woodi hakkilo na faami nde faami waali reseɓe ɓe goto ɓe fuu ha ɓe pilti ɓe fajira ɓeɗo holla ɗum ɓe gaɗi takiyare tutawal jotta kam na on sabana e saba min pat min satisfait wala probléme jotta kam nayi ɗoɗo ɗo na belɗum kamɓe bo tefi ɗum noon man ɗo ha yago ana en giyay ɗum en gi tan ɓe jeeyi min kam komi laari kanjum mi wolwanta mi anda cuuɗi ɗum amma ɓeɗo kam ko ɓe gaɗi ɗo ɓe gaɗi ngam haaje waɗugo fuu ngam ha a humsa a yi a remi gasa ma ha a ƴamna a yi a waɗi ɗum ɓe gaɗi hoolo maɓɓe Allah nanani ɓe oɗo man nani waali yiidi ɓe maɓɓe yewtidi maɓɓe ɓe goto ha ɓe timmi ɓe nde weeti fajiri ɓe gurtiɗo ɓe mbi useko maako o nanani ɓe gewti ha ɓe gaɗi takiyare lesdi ɓe ɗumani ɓe jaɓɓitimo ɓe jaɓɓitol bongol dede no haani to ɗoɗo ɗo hakkanko man ma o seyoto o ceyiɗo kamɓe bo ɓe ceyake to ɗo kanjum on mara haaje to yimɓe ɗon dawri ɗo woodi ko ɗum nafata amma to dawritta wala ko ɗum huwata ngam banno o wardi ɗo o warday je dawridol o wari yimɓe nord kam yimɓe mouton du nord o yejjiti chèvre bo ɗon chèvre ummini haala halti be mouton man fuu jotta kam ɗum darni hoolo dole tokkere kam to ñaran to jarlan ɗum jarli man hande kam waɗi mo kanko bo o de'iti nde o juttini hakkilo o de'iti o nanani ɓe goto o famani ɓe dawridi weeti fajiri o ummi tan ɗo ɓe ɗon ceyi ɓe ɗon ngama ɓe ɗon piya to ɗo kanjum yimɓe ɗaɓɓititta e kanjum man ɗo bo yimɓe keɓata ɗum ɗo ɗaani sey daro
to daraki keɓata ɗum ko ha toyi don dikka yimɓe pina daro ɗaɓɓitana defanda dede ko mari haaje ɗo ngam jooɗago noon ha goɗɗo wara waɗanama kam waɗata en ummo en daro en pat en binda ha ɗereji suɓo en maraɗi kanji on balmol men goɗɗo mo wari woodi yaaji en cuɓa ɗum bo en daro en diskita be mum sey to en pamri be mum en cuɓa ɗum na ɓe ngara ɓe ardina en nonnoon bana tokkere baali en tokkoɗo ɗo komi wiyata ha haala ɗo Modibo Yali. na Hamid Bello fodde ko gurten ɗon ginnomi ɓurna fof en ɗon bolwa haala peloje andi en ɗon jooɗi bo ɓe yimɓe ɗuɗɓe ɗon daara en ha hande calaje mumen e hande to en mbi felore en andi felore bo ɗum hunde mettude wade tan gam hunde fu ɗum hippitago hakkilo on waɗata ɗum miɗon numayo bana ha kusiri ɗo gam kuje ɗiɗi yaarimo gam o waɗan ni bo tema gam majum ɗo ijjiɓe nima waɗay sakko ni bo waɗa ha amin ha ɗo kam mi tamma ɗum ɗo man on wonata kanjum wakkere to kaɓe ɗon no less jeelika to o warti wonko tammi waylago kalimaji maɗa maɗum en mbiya kongo ɗiɗi gurtirten ko larani ragareji mi yetti Modibo Yali ɓe mettingo am haala ɓernde am ɗon no fata ngam min ɗo mi goɗɗo jamiya RDP to Modibo Yali e ɗiɗaɓol man bo ha RDPS mari sembe ha norɗo ha nokkuje tati ɗo ɗo mi goɗɗo RDPS mi andi RDPS woodi sembe ha toon kanko jaaɗo bo andi RDPS woodi sembe ha toon accu noon ɗo bo yimɓe tilimɓe ɗon ha nokkure man Modibo Yali ko waɗi mi wi ha darde o dari ɗo yaake o yahi yaagowa ɗo to jahangal man ɓe taskitine ɗo o yettotono ha sa majesté président Ayali voilà o yiɗano président conseil régional extrême nord fu ɗo dari ha ɓaawa mako ɗo ha dow lawol man banno ɓe giidi accu ministre de la république kam a yika fuu e nden bo ɓe ngala lundankejo ha toon ɗo kana ɗiɗ aranol e kayele ɗo banni man lundankejo meeɗay ko wala na député na maire ministre plein ɗiɗi ɓe mari fitina waɗi ha toon gouverneur o tawi ka o yehi kam e to yaate jooɗe to na ha baɓe banni ɗo mbimi to kanko o wawa wadgo kam kamɓe kaɓe yamatamo baɓe yimɓe kusiri yamina en mbi yimɓe kusiri jingi kamɓe ɓe kolli ɓe woylen noon ani woylajo wona amana mi efti be goɗɗo miɗo wondi be mum duuɓi na miɗo wondi be hunduko noon miɗo yiya ɗo yiye kuugal man bo ngal ɗo yiye kuugal suɓo daɗotiral ɗo RDPS ɗo ha ton on sembe mum woni ha nder extrême nord nanata ɗo jagorɗo fu to ummi to yehi toon man wartini extrême nord ka nayi région dialogo na so dole yaha marwa amma marwa ɗo na centre mum na ɗum diyamare kanjum mbimi o woyla man fuu to jagorɗo ummi wakkati orgal ɗo to o jippake ha marwa man ni haaje huuɓi to ummake bo o warta ko waɗi o jippoto marwa ɗo nagam toon capital régional amma sana ha marwa centre na o wala sembe ha o mari sembe ɗo ha limtiren ɗo aranol man ka en mbiya kayele en mbiya ɗum ɗum lesdi marwa machallah Modibo e nden bona haalis man woɗi cewɗe jotta ka a hooyi diga logon e sari mayo safa mayo canaga mayo kani ha mayo danayi ɗo marwa ka na ɗon maɓɓi ɗo wara dernier ha na toon ɓe ɓuuri margo sembe e ta laari ha gatore man ɓe peccitinde bo a tawan ɓeɗo anditi fakat ha ɓe dokki yimɓe man ɗo kam toon ɗo sembe ɗon e nden a ummoto a yahan ha maɗɗa sembe go ɗo titani goɗɗo a yaha a yilloɓe noon nden kamɓe bo ɓeɗon jooɗi noon dari ndaare ɓe mbolwata toon na jotta kam kusiri kam holli en ɓeɗon gondi 100% temere be RDPC ɓe tokkoto amma ɓe giɗi so RDPC bo andina to yillotoɓe yilloɓe ɓe neɗɗaku hokkitaɓe neɗɗaku maɓɓe ƴamaɓe koɓe matata na yillonoɓe noon bana goɗɗo caltoɗo ɗo min kam haaji am to amma haala man ko waɗi mi wi feere ka be nane gam ɗo ɗum hunde nder saare na faami ka feere be aliya min wolwata ɗo ko wolinan ɗo haala man feere na ɗum haala ɗo haala hunde nder saare e nde ka timmi bo ɓe mbi soyde pampamtiral waɗi o anditi o waɗi o famayi dede o famani ɓe metata to Allah mum bo ko nani o yettina en dokkiɗi ha o yettina en giɓe ɓe janggi hymne national fajira majum ɓawonde ɓe giidi ɓe gaɗi hande jaɓɓotiral ɓe fewnugo ɓernde ɓe jaɓɓotiral hande e kadi ɗo majum woni ko en gelanno ɓawɗon en mbi en gurtoto ha ko larani yakeji dawral en nanɓe Alaji Amadou Pette wi yimɓe fuu windito derke en jaaha cuɓo
en ɗon no mbiya bo hoorejo fedde CGN jogiiɗo tugordu muɗum docteur Mamadou Bayero Fadil ɗon no wiya wato balmol cuɓi ɗum ɗerewol cuɓol yo nde noon man waɗi kadi ngam man en gartani hannde ha yakeji makko kanko docteur Mamadou Bayero Fadil ɓawo hannde teriɗɗidirgo wato ɓiyi ko hawtade Omid Cegil mbinoɗen e kadi Khadija ɓe gaɗi hannde walima man jemma kadi ha jemma majum ɗo ɓe gaɗi deydey ko hani ɓe cendi ɓe yimɓe bana docteur Mamadou Bayero Fadil wino saare mum ɗon maɓɓiti yimɓe mbawɓe yalɗirgo kam fuu yalɗiri banno giruɗa ɗo Alaji Hammadou Pette e ko mbiyata en dow toon kanjum bo o fodde ko mbiyanmi kam Modibbo Yaali en andi docteur Alaji Mouhamadou Bayero Fadil kam to o waɗan hunde ɗo o waɗata hunde be hunde ɗo o waɗan hunde man deydey no nde hani warego be deydey no a numatama a tawa ɓuuri ngam na o goɗɗo gaɗo kuje je kukon pamaron bustukon to waɗi hunde fo a tawa a yelo an ma to Allah ni waɗani an bo a heɓa ko reta man bo to ɗum kam ɗum na ɗum hunde hesre hande kesum man kam kesum kam ɗum ɓi ko te'ama ɗum aranum bo ɓiɗɗo debbo kam ɗum aranum bo ɓiɗɗo debbo kam ɗo on kesum man amma hande waɗgo yelwataji kam hande kam kana o champion ha Grand Nord ɗo kam bana mako na ha organise ko kuje fedji banni caka cakdani on andani no ɓe mbita on ngare game ñaame pije kañum ka ɗum hunde nde o ɓuuri wawugo no ngam man ɗo Allah bo waɗi hande o heeɓi ɓi ko wurtake saare mako hande hotan suudu mum ɗo ɗum hunde on tilinde hunde man sande hande ɗo Modibbo Ali ɗum kanjum waɗi ɗum tilim ɗum machine ɗum woodi seyo hande on man gorko man bo hande wardi ɓe saroji mum ɓe der ɗumen ɓe ngari nda ɗum ɗo jotta warti ɗum famiwa tedduga hande kam sina waalu ko taw waalimaɗe anata belɗum man ɗum hunde on tilimde Allah tabitin ɗum barkina ɗum hokka ɗum hayru Alaji Hamid Bello en giiɓe Alaji Issa Balarabe en ko nandi e maɓɓe nam Mamadou Balarabe kayum mbiya bolwananmi en giiɗum Alaji Mamadou Balarabe goto mo mbiyeten goɗɗo landa moɗon e kadi en giiɓe hande yimɓe ɓe en potay en cifo hande ɓe merjo debbo wari waɗani nder ɗum debbo o hande ɗereji ceedoran mako ko cifantoɗa en ha ko larani hande wattam battengal ɗon tegal en cifoto kuje ɗuɗɗe ha toon ɗum waɗi yelwata deydey no goɗɗo baaba saare ka fu yeloto en gi garowo fuu hawti ha en mbi ha ɗumani ma ko a mbatirdi man bana ko en mbiyata mbatanga oho ɗo mbatanga kan ɗum fulfulde jottare mbatirdi man ɗo en gi fajira man ɗo adjoint supermaire debbo ɗo wari hokkiɓe ɗereji seedoran maku deydey ko dawla duniya fu andititta e nden hirgo man en gi supermaire man be hoore mum en gi sukka hoorejo gouverneur en gi yimɓe deydey ko wolwata nuuɗa iika ha gara ka huɗo ha bawol man ɗo ɗo goɗɗo fuu yeloto hunde banni e nden kanko bo kala ɓikkon maako fuu ɓurna kam fuu kawti ha ɗon tema se Aissatou be Ibrahima mi heɓtami heɓa yiigo ha ɗon to ɗo ɗon a yi ɗum hunde welle jam goɗɗo sahara fuu noon yeloto banni to ɗo ɗum waɗi yelwata en mbi ɓiɗɗo debbo na kanko mawnirajo amma kanko arti ɓaŋego to ɗo o waɗi ɗum yelwata nayi ɗum en ɗon ndeni addabo waran to nden mira e mum bo ɗon to ɗo nayi goɗɗon bo solanto o binoɗo ɓe ko lebbi caali ɗo ko mum wadda gorko ma tefa debbo mum debbo tefa gorko to a tefay kam na jotta ka solan a yi artuɗo kam to artuɗo kam worɓe kam bakin tato ɓaŋi debbo jotta wari kay mbo maɓɓiti dammugal rewɓe a yi ka an bonayta ka a yawan to kanko bonayi ɓernde ma ko feewi o wolwi hunde nde waɗi e nden bo goɗɗo mo cakkitiɗo bona kay mbo yahan wiya a jotta kam min mbo accumi waɗa diga dottijo ɗo ɗon ɗo mi nana belɗum be yimɓe banniɗo mi mara mi sigo nayi ɗum hunde ɗo wittoɓe keeɓa ko bitta e sigoɓe keeɓa ko cigo to ɗo man on woni hunde welde machine en andi bo ha dina men ɗo ɓe mbitta goɗɗo yende heeɓi ɓe rewɓe ko ɗiɗo ha tato
mawnini ɓe ha hokkiɓe ɗo wato o tammante aljanna to nayi ha yetti goto fo sabo fe ƴamɗo o wi ko goto man noon keɗɗa haaɗiyamako ma ta mawninuma o balinga ka hokkimo gorko a tammantiraje takko tato fou a woodi a tammani ɓe fou bo a hokkanɓe worɓe nayi ɗum hunde welde jaam ni en tammantoɓe duyaɓe layara kamɓe kaɓe keeɓi Allah fonde enen bo non e fodde ko en jotti en mbi ɗo ɓawɗon docteur Bayero Fadil jaɓɓotiri ɓe esiraɓe makko o jaɓɓotiri ɓe esiraɓe makko man ɓawo hokkugo ɓe nde ɗereji seedoran makko tegal ngal ɗon e fodde ko waɗa jahangal makko kankon bo ƴummito e wot ko cufantoɗo en seeɗa dow toon naala jammat bette eyyi komi sifoto kam Modibo yaali hande o heeɓi hoɗɓe tedduɓe ɓe gari ɓe te'animo ɓiyi ko ɓe koci ɓiyi ko ɓe dillan ɓe dilli ɓe ɗofti ɓe jeeyi koci avion ji maɓɓe ɓe dilli yimɓe on hande kilométre aji ujuneji hakkude men be maɓɓe nden hande bo nde Allah wari hawti duniya man bo hande ha goɗɗo woni bo fo on pindan on kirdan on ñallidan hande warti hande ɓe ɗon no giya ɗum bawaño ɓinguel ɗon nder sa hande warti sey ɓe gewtida be mum ha téléphone ha turki to ɗayi hunde ko ɓuri no satgo nane on warti hande Allah hawti ɗum ɓaditi ɗum warti hande goɗɗo umma ha turki te'i o te'i ɓinguel ha Kamerun ha Garwa to ummake to weeti fajiri o yewna baba mako Allah wonane bana ɓe ɗon gondi nder wuro alhaali bo hande Allah andi hakkude man kilométre aji noyi ujune noyi ɗo ɗum hunde on tilimde Allah hokki en gettiramo ɗum ngam naamu kala bo heɓata ɗum hande ɓikkonji meɗen ɗo jannguɓe ɗo ɓurna fuu ɓeɗo te'e feere ha Angleterre lesɗe man fuu ɓeɗo te'e ɓeɗo jooɗo bo télé man ngam min kam mi ɓototirɗo télé ko nandi banni waɗan ɗiɗi na tati ɓikkon man ɗo jooɗi bo to ɗo ɗum hawtugo duña hawti nde duña hawti man ɗo yimɓe gerdo ɗum ta piɓano ɗum hande wiya ɓinguel am dayake ɗum dayake ɓinguel am halki anini ɗo kanjum bo ta yimɓe gona nder man yo ala jammaɗu nden no mbiɗa banni ɗo nattay goma woodi yimɓe feere woɗɓe meɗen nder Cameroun ɗo ɗonni a ƴaman ɓinguel gal wakkere ɓogoje to ko pette walla ko gal tinguerje to ɓe to ɓe ƴami to gonɗa mbiɗa ɓe duwala walla ko wakkere boya ɗo ni ɓe mbiya na daayi eyyi yimɓe man ɗon amma hande kam ha rewɓe kam hande debbo mo a wi duwala a woni kam fuu bana to a wi ɗum Madina gonɗa amma yimɓe saaro en jur to ɓe nani aɗo duwal oɗo wato bawigo oɗo huuti a lesdi haaɓe bana o accan julgo bana alhaali bo hande kam wala ko ɓurata duwala ɗo famgo dina ha deydey no en mbiyata enen kam ko en jiyata to ayi haala télé ɗo ɗum hunde on hoyde sande hande ba jotta jamanu men jonta ɗo kam ha heɓa goɗɗo wara wiya yiɗi ɓinguel ma ha te'ama ɗum wahala feere nden a heeɓi goo bo a fuɗɗan waddugo fitina fayin ha toy o woni o mimmoy nini ɗo hande kay ndikka yimɓe caaloka kanka kam hande to a heeɓi goɗɗo julɗo Allah o wari o wi o yiɗi ɓiya kam hokku tan ta ɗaɓɓutu gotka feere o yaha télé man ɗo ɗe ɗo caɗi do almo barka Allah hokkuma hayru ha tegal man hokkaɓe barkinaɓe tegal maɓɓe tan ɗo tan komi wadoto saaro en baba ɓikkon en ko nandi e ma ko nandi e Hamidou Bello ko nandi e am ɗo dikkana en to en gaɗi banni dow to en mbi en ŋaƴƴinake enen en wayni kadia en nini ɗo ɗo na ɗum haala Hamidou Bello wotko giimi haɗɗo ɗon fodde ko gurten e dayata jaɓɓitago taskara meɗen kaɗo ɗo ko giimi ɗo docteur Mamadou Bayero Fadil o kawtuɗo esiraɓe mako e noon yimɓe iwɓe hoɓɓe garɓe iga jihaji goɗɗi feere tawtiɓe ha tegal ngal ɗon nden ko waɗata man fuu waɗi salake ha mako ɗon man ɗum fuu ɗum timmi ha ɗum timmidinama ɗereji seedoran mako waɗama ɗum fuu ha nder saare man ɗon nden ndenta fodde ko ɓen man lora gaɗa pagguli muɗum en ƴummito kuuca ha mumen waɗi boyali hunde wonde en mbiyata docteur Mamadou Bayero Fadil waɗi yeeso bo en bolwan haala rewɓe ɓikkon meɗen ɗo min miɗo be baba en je tammi goɗɗo ɗo duwala noon wara hokka ɓinguel ka goɗɗo on liŋa e deydey ko Alhaji Amadou Bayero waɗi ɗo ɓurna fuu ko yiya yiite en holli en no ɗum ha gorko ɗum waɗanno o holli en wato dottiyaku goɗɗo hokka ɓinguel mum waɗa kuje man pat ha mum ɗo ɗum hunde on wato mi tammitema se mo Allah en Amadou Ajo meeɗino nde ko ha guite am min ka potti kam ngam yaake Bokari
ɓanginomi tammi aminatana kam quelque banni ɗum waɗino banni ha gara man amma ɗum fuu ɗum waɗama ha gara man toon to ɗo bo ɗum meeti en mbiyata mais banni ɗo goɗɗo hokka kamma nden bo fayi dokka goɗo ɓiya gaɗanamo mbatanma ɗo mbatirdi gaɗanamo yelwata fuu ha maɗo ɗo ɗum e nden kanko bo o wari o wardi be yimɓe maako be miiraɓe maako e nden dawla leddi maɓɓe bo détaché goɗɗo ha ambassade muɗum ha ambassade mum ya latto kañum bo wato bana ɗumani ɗo wakkiliɗuman ɗo wakkilijo no mbiyatanman ɗo gorko côté gorko oɗo bo ni ko bo lattake wakkilijo debbo oɗo bo galo ɗo ɗum waɗi na dawla na goɗɗo dey dawla ɗo nayi leddi be leddi ɗo ɗum hunde wato mapindirja ɗum nde mérite bo wolweego wato nde henani wolweego e ɓamta ɗum goɗɗo laara ngam heɓa yimɓe andano ɗum waɗi ngam to goɗɗo waɗa hunde se waɗa nde timmida a waɗi a hoosi ɓinguel ma ɗo yaha leddi ka jaari a andini dawla man bo kayen kanga man bo nga wari kanga bo nga seedake nga efti ɓiɗɗo ma dokkuɗa ɗo ha yaha leddi ma ɓeɗo aynin ɓe aynante ɗona ɗum hunde wolwetede Modibo Yali hunde tilimde machine non nden dawla Cameroun man fu kayum dawla Cameroun man bo wari hode en mbi en jiiɓe supermaire ha toon en jiiɓe sukawrejo gouverneur en jiiɓe mando yimɓe préfet dede ko andititni en jiiɓe yimɓe feere ha nder toon en mbawata limtugo ɓe ha ɗo to ɗo haala man feere amma ta ummake a haɓɓi toggoyel ma e ha woylata wiya iɗi debbo aɗo duwala kam min kam mi liŋan goɗɗo ha duwala ɗo to gonɗa ɗum e kuwata ɗo kam min ɗon be yimɓe waɗoɓe noon man annon na yimɓe wiyoɓe daayi tan min bolwa ay daayi man ɗo ɓeno fulfulde ɓe cawinde to Modibbo ngam yimɓe ɗon jaa kocere man ha to ngara ɗum gaɗɗum ha pattule amin ha gara joni jami taw mi addana min ɗon jalamin ase anon ka banni hamon ɗo ɗum ɓikkon amin diroɓe ɓe jawe tawina duwala ɓe gori ɓe garti alhaali bo duwala pattule man feere amma min ɗo min felataɓe yake te'mi yimɓe jurɗon mbiyana nder duwala gonmi sey nder mawɓe debbo na yi télé man no waɗortogo yake feere nder mawɓe debbo wot ya pendo debbo wari haɗɗo wari tawi min ɗon ha kam bertoɗo ɗon min goni kayum huuci sifani ɓe wi ayi asema ɓeɗo kam na ha ɓernde wuro man masam ɓe goni ko nandi ɓe banni gam en mbiya gam yake ɓangmiɗo min ɗon no jangga yimɓe feere tamma jangirde nden kam na ha caka wuro ni nde wonata to ko nandi be man amma ɗo kana yeru noon kosmi kadi mi yeru ñidduru man mboɗo Modibbo ala cuɓe liŋa kam nam to gam man Alhaji Amadou Petti en kewtira gade wot ko mbiyata en do tonna eyyi komi wiyata kam Modibbo Yali docteur Alaji Mamadou Bayro Fadil waɗi hunde tilimde wonde wolwetende handude wolwego hande ɓi adama julɗo marɗo ɓikkon bo fuu mi wi yeloto banni man ɗo to hande yimɓe men ɗon mbiya bami wiɗo yimɓe men ɗon mbiya duwala mi hokkata dayake malla bo mi sendiri be ɓiyam donc woodi bo tegal ɗo ɗum hunde on nde Allah waɗata to Allah waɗi hunde man ɗo a wala bawɗe to a yiɗi a yiɗi to a yiɗi a liña to a yiɗi a waɗa no a yiɗi fo to debbo be gorko giɗi ɗo an ko ka wawata waɗugo ɓuura a meeda ɓinguel man o dilla o tokkuma a wañi man yaha warta ɗum warta probléme feere jibru min kam komi woliri ɗo mi woliri hande to goɗɗo heeɓi goɗɗo wari ƴami ɓiyum kam liñgo goɗɗum feere ɗo wala ko nafata toni goɗɗo man o julɗo diina ma ko labka hokkuma tan o yaha o habda be risque mako kanko kañum waɗi Mouhammadou min bo Hamidou go nayi ɗo sendiɗen Modibbo Yali bolle am ragareje mi yiɗi mi wiya Alaji Mamadou Bayro Fadi ha woni ɗo kanko ɓe Moubarakou min godiyaji dowa makko gam en godiyaji dowa mako kanko ɓe Moubarak mako fuu ɓe jaaɓe titoɗo ɓe bolwana haaje men enen bo taɓe gejjita en ɗum ha ɓeɗon daara en banni taɓe gejjita en Alaji Amadou Petto taɓe gejjita en wala sekoɗo man ɗum ɗo woni ko keɓɗen hawtade Adamou ingénieur e noon kala laaroɓe Hawsa jeɗɗi ha gonɗon fuu on mbiyama jaam Allah e kisal ha warande to jawmirawo tawni en jaam en pottan kadi bo ban wakkatire ndeɗo ɗo en mbiya salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh